Alo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Habibina wa habibillahil alamin Abil Qasim Muhammadin wa ala ahli baytihi tayyibina at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, inchallah. Haray mi salmini jama on fow, gooto kala innde mum e yettoode muɗum. E kala ko tawata eno hikkori hoore leydi, yo Allahu Laamɗo ɓeydan en jam. Mawnuɓe ɓen fow yo Allah sellin ɓe, nawnaali ɓen yo Allahu Laamɗo on dandu ɓe nawnaali. Allah non huntan en haajuuji meɗen dagiiɗi ɗin fow. Inchallah, wano windirɗen non, en yewtay seeɗa e ko fewndi ka meɗen, si tawi, voilà, temps on permetti en ɗo jooni, hay si tawi ko 5 ma ɗum 10 minutes, voilà, inchallah. Windirɗen non ɓayri haray e gooto kala e men ko woni e nodditaade ko wonde manna hino yiɗi ka meɗen, hino yiɗani ka meɗen. Gooto kala hino wi'ude ko faalaa ko wallugol ka men. Wonɓe ko wonɗen pooɗondirde kon fuu, e gooto kala e men ko ɗum ɗon woni ko tawata hino nodditaade e muɗum. E gouvernementji feƴƴuɗi ɗin fuu, ko ɗum ɗon ɗi woni wi'ude ko wonde manna hiɓe yiɗi ka men, hiɓe yiɗani ka meɗen, hiɓe faalaa wallugol leydi ndin, fii yo leydi ndin yaaru yeeso, fii yo en hettu, fii gooto kala yo fotu, fii yo droitji ɗin e devoirji ɗin, yo taw hara fow hino fota e muɗum. Ila tan Sékou Touré, hay colonisateur ɓe ɓen ko ari, ko ɗum ɗon woni ko tawata ɓe wi'i. Kono fow ndaarno tawi wonde manna e colonisateur ɓe ɓen ko waɗi kon, ko wi'i kon, e réalité on wonaa gootum. Ko ɗum waɗi si tawi tawɗen wonde manna ɓen colonisateur ɓe ɗon, ko haaju maɓɓe woni ko tawata ɓe jokki, ko ɗum woni France. Ko haaju maɓɓe woni ko ɓe jokkunoo, ko intérêt maɓɓe personnel woni ko ɓe jokkunoo. Donc, ko ɗum ɗon waɗi si tawi hawri fow haldi fotti wonde manna e yo ɓe yaltan en leydi ndin, ɓe accida en e leydi meɗen ndin. E fow jonnondirde juuɗe, e haa ɗum ɗon on waɗi. Mi maana mawɓe meɗen ɓen, fewndinooɓe on say ɓe, ɓayri, voilà. On say hari enen en dañaaka taw, kono, voilà, hari mawɓe meɗen ɓen hino ton, kotiraaɓe meɗen kadi to e duuɓi ɓen ɗon kañum kadi hari hino wonno e maɓɓe. Ɗum ɗon on feƴƴiri non, e ɓen ɗon ɓe yalti. Donc, arɓe ɓen, no inirɗen ni, arɓe ɓen, ko ɗum woni Sékou Touré e groupe muɗum on, ko ɓe ari ko ɓe wi'i wonde manna ko wallugol leydi ndin, ɓe yiɗi wallude ɓiɓɓe leydi ndin, ko, voilà, ɓayri ko ɗum woni ko haaldanoo fonta. Kono noon, e yiino wonde manna, ɓen ɗon kañum kadi, ɓe waɗi ko colonisateur ɓe ɓen waɗaali ka réalité. Ɓe wari ko colonisateur waraali hano mum. Ɓe soki, hono ko colonisateur sokaali hano muɗum. Ɓe raɗi hano ko colonisateur raɗaaki. Kono ɗo on non ɓayri hari kadi ko ɓiɓɓe Guinéen ɓe wonno waɗde ɗum ɗon. Donc, ɓen ɗon ɓe waawataake inneede yo ɓe yaltu leydi ndin. Madama d'abord ko kamɓe woni ka doole, kamɓe woni ka armée, kamɓe woni ka justice, kamɓe woni ka police, kamɓe woni ka gendarme, kamɓe woni e nokkeeli ɗin fow. Donc, ɗum ɗon on juutiri non ɗin duuɓi 26, ma wi'en ɗin duuɓi 20. No waawi wonde duuɓi 6 arani ɗin, tawi hino hakindii, kono ka ɓe lannunoo heɓude doole hannde kadi, donc ɓe yaltini yeeso maɓɓe tigi tigiwo ngon. Yeeso ngo ɓe yaltinnoo ngon, e hari ko yeeso pentiraango ngon, pentiraango wonde man hiɓe yiɗani ɓiɓɓe leydi ndi ko fow yo fotu. Guinéen fow ko gooto. Ko ɗum ɗon woni ko tawata Sékou Touré yaltinno. O holli yimɓe ɓen tawi gooto kala hino yiɗi ɗum ɗon. E parce que ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓitanoo kon. Mo kala kelli ɓaawo ɗum ɗon on, jaɓi ɗum ɗon on, walli ɗum ɗon on haa ɗum ɗon on waawi laataade. Ɓayri non ɓe heɓi doole, ɓe ñiiɓi, ɓe hendike no innirɗen ni, doole ɗen ka woni ɗon fof, jawdi ndin ka heɓotoo ɗon, ɓe hendike. Larme ɗen ɓe hendike. Ñaawooɓe ɓen ko ɗon justice on, tawi ko kamɓe tigi woni ñaawude déjà. Police on ɓe hendike, gendarme on ɓe hendike, nokkeeli ɗin fof ɓe hendike. Alors, tawi peinture on, o ronki, peinture on iwi ka geece maɓɓe, ɗe yaltiti ko homɓe woni ɓe tigi. Ɗum ɗon on jamaa on wuuri ɗum ɗon, ɗin duuɓi 20 sakkitiiɗi ɗon. No innirɗen noon, ɓe wari warude, ɓe raɗi raɗaade, ɓe soki sokude, noone na noone piiji ɗin feƴƴi. Tawa hara ko 90% e waranooɓe ɓen, e sokanooɓe ɓen, e raɗaaɓe yalti ɓen, 90% e maɓɓe, ko ɓen darinoo haa portooɓe ɓen raɗaa. Ko ɓen darinoo jonnindiri juuɗe haa portooɓe ɓen raɗaa. 90% e nanngaaɓe ɓen. Ino woodi woɓɓe goo ton nanngaaɓe, taway ɓe hara ɓe wakkilanooki fota, hawri nam wano heditiiɓe ɓen. Kono noon 90% sokaaɓe Kambuwaro e kanji hedditiiɗi ɗi, wonaa Kambuwaro tun wonno, kanji hedditiiɗi ɗin e région ji ɗin, Kankan e ko nande e sifa muɗum. E ton kadi hari lette ɗen manka. Donc, 90% no innirɗen ni, ko darinooɓe ɓen fii révolution on yo laato, ko ɓen walluno haa Lagine heɓi indépendant mum, ko ɓen woni ko soka, wara, e berɓe balɗe mum lannaali ɓen, dogi yalti leydi ndin, woɓɓe ɓen soka Kambuwaro haa no kañum Sékou Touré e bala. O hewtoyri noon hannde kadi ka saare goonga, ka tawi hannde kadi ɗon on musidal noddetaake. Tawi musidal dogay, wano Qur'aana on yewtiri en noon: "Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli mri'in yawma idhin sha'nun yughnihi." Tawi o hewtoyi ton on, hannde kadi tawi gooto kala dogay. Jooni, himo habbi ton. E berɓe o wallindiraynoo ɓen fof, ɓe fof tawɓe ɓe tawoyimo toon, ɓe fof maɓɓe ɓe habbi nden ñalaande ɗon. Donc, ɗum ɗon on feƴƴiri noon, ɗum ɗon en anndi. Laamuuji hikkiiɗi ɗon ɗin, ko noon wondi gerdi kañum kadi ka tigi tigi, haa fewndo ka fewndiɗen ɗo, haa ɓe arɓe ɗo kañum kadi. Ɓe arɓe ɗo kadi, ka tigi tigi, CNRD fewndiiɓe ɗo ɓen, ɓe waɗi kañum huunde wootere nden, no Sékou Touré ardunoo noon. Parce que ko Sékou Touré arata e noone no ɓee ɗo ardi noon, tawi ko kañum gootum ɗum. Ɓee ɗo ko arata, tawi jamaa o ronki, sonjike, tampi, lorrike e fee gouvernement Alpha Condé fewndinooɗo on sey o. Ko ɗum waɗi tawi fewndo ɓen ɗon ɓe arata, hari jamaa on tampi ka leydi haa arɗo wo fewndo ɗon on tigi o jaɓete. O alaa ka jaɓireede fii himo moƴƴi maa fii himo ɗumanni, kono tawi jamaa on sonjike haa tawi arɗo wo arɗo, arɗo itti ɗon Alpha o, arɗo itti Alpha, haray on tigi ko o welcome, haray on tigi ko saɗi muɗum ko toori, on tigi o jaɓɓete. Donc, ko ɗum waɗi si tawi hawri kamɓe wonanooɓe gollireede ɓen e tampingol population on tigi, kamɓe wonanoo, parce que eɗen anndi ko si ka Lagine ka meɗen, maa ɗum e gouvernement ji aduna on fof, si tawi no tampineede, en yii ko feƴƴi Amérique, Amérique e Amérique muɗum. E ɓe Californie ɓe mbayri ɓe manifesti ɗum anneke. À la fin, lanɗo maɓɓe on, ko militaire ɓe ɓen woni ko ittuno, wiyeteeɓe garde républicaine ɓen, ko ɓen woni ko ittano naɓa, ko militaire ɓe, ko militaire ɓe, militaire ɓe. Ko ɓen ko ittano naɓa ton e fii hiwgol ɗum ɗon. Donc, alors ɓe waɗi honɗum no inirɗen ni. Donc, ko honɗum woni ko tawata ɓee ɗo ɓayri ɓe ari? Ko kamɓe woni ko wonano reweede e muɗum tampina population on. Kala piyaaɗo ka meɗen fewndo Alpha, sokaaɗo ka meɗen fewndo Alpha, waraaɗo mo piiji mum bonna, wona Alpha Condé tigi woni ko waɗi. Alpha Condé o yaltaali hay nde wootere, o ƴetti weduru kanko tigi, o ƴetti hayre o bugi, o ƴetti fof e muɗum ko ɓe militaire ɓe arɓe fewndiiɓe ɗo woni ko wonno hoore mum. Police e police muɗum, si tawi na ɓe militaire ɓe ɗo suteni ɓe, si na fii ɓayri aray jama on hino anndi, militaire yalti, militaire yalta, kono hiɓe ton, ko inetee kon anndireede coggu doleke, hino ɓuri soodugol mo ɓorno. So yii police on hino tampinde population on haa hewta nokku goo, ko ɓayri jama on hino anndi, si police on ronki, gendarme ɓe ɓen aray, si ɓen ɗon ronki, militaire ɓe ɓen aray. Ko ɗum ɗon waɗi si tawi hawri hiɓe waawi tampinirde non. Ko ɗum waɗi kala fellanooɗo, kala waranooɗo, kala mo magasin mum bonnanoo, kala piiji ɗin ko feƴƴi kon fof, ko ɓe militaire ɓe, ɓe meɗen wooduɓe ɗo fewndo ɗo ni, ni, ni. Wonaa kamɓe, wonaa wonde manna ɓe iwu woɓɓe goo adda, wonaa nokku, wonaa woɓɓe goo forma hesum adda. Ko kamɓe gootun ɗum, ɓee ɗo, ɓee ɗo, ɓee ɗo, hino wonnoo e maɓɓe, laamiiɗo on fewndo ɗo wonnoo hoore maɓɓe kañum kadi. Ko ɓee ɗo wonnoo piide yimɓe ɓen. Ko ɓee ɗo wonnoo yahude ka juulirɗe, soka juulirɗe ɗen, piya almaamiiɓe ɓen, piya noddunooɓe ɓen, wara waranooɓe ɓen fow fewndo Alpha. Ko non woniri hari ko innetee ko ordre lanɗo on ɓe woni exécutude. Ko ɗum ɓe woni gollude, ko lanɗo on jonnunoo ordre. Kono non, ko kamɓe wonnoo e huuwude ɗum ɗon on. Kamɓe wonnoo huuwude ɗum ɗon e population on. Ka tigi iɗen waawi yi'ude annden kadi wonde manna problème ko woodi kon. Enen militaire ɓe meɗen ɓen ko heewi kon ɓe darodaali, ɓe daranaaki population men on. Ko ɓuri e heewde kon e 90%, si yimɓe meɗen ɓen waraama, haray ko militaire ɓe meɗen ɓen e police ɓe meɗen ɓen e gendarme ɓe meɗen ɓen. Hay nde wootere leyɗe kawtal meɗen ngal yanaali e meɗen taw, ɓe warani e yimɓe. Atakaali en taw. Sierra Leone atakaali en. Liberia atakaali en. Côte d'Ivoire atakaali en. Sénégal atakaali en. Mali atakaali en. Leyɗe ɗe kernuduɗen ɗen ɗon, hay leydi wooteri yahaali saami e Lagine, militaire ɓe meɗen ɓen tawi ko yo kañum woni ko tawata yalti, hiwi en, hiwani, hiwi population on, hiwi jawdi meɗen ndi, hiwi ɗum. Kala nde piiji ɗi yani, ko tinna ɓe noddi population on, awa fof yo yaltu. Ko ɓuri heewde e maɓɓe kon ɓorto teniiji muɗum ɗin suuɗo. Ko population on si satti haa ko ɓen ɗon yaltata ƴetta si waɗi. Donc, ko non woniri ka tan Lansana Conté, ko wiyetee Robert naatuno, naatiri hella ka foore. Kono ɓen ɗon kadi hiɗen anndi ko Guinéen ɓe wonno. Wonaa Sierra Leone, Sierra Leone maa ɗum Liberia, Liberia. Laa, ko Guinéen ɓe wonno, woni ko naatirnoo ton. Ko ɗum waɗi e ngon senngo ɗon, militaire ɓe meɗen ɓen haa fewndo ɗo, ɓe hiwaali en. Ɓayri non, hiɓe nafi non, hiɓe nafi hara ko moƴƴa fii hon non. Ɓayri leyɗe hedditiiɗe ɗen hino anndi kadi hiɓe ɗon. Ko ɗum ɗon waɗi si tawii ɓen ɗon kañum kadi ɓe saamaali. Ɗum ɗon, il faut le reconnaître. Ɗum ɗon hiɗen waawi qirritaade ɗum ɗon, annda ɗum ɗon on. E ɓe inni ko si tawii a alaa bare, si bare ŋati. Ɓay kamɓe hiɓe ɗon, leyɗe hedditiiɗe ɗen, leydi hay wootiri saamaali e meɗen, sabu maɓɓe kamɓe ɗon. Ko sabu maɓɓe few, Allahu lan ɗon waɗiri wonde manna ɓeya saamaali e meɗen. Donc, kono non, en tout cas, ko ɓe woni entraînaade kon, pinka ko ɓe woni soodde kon, kure ko ɓe woni soodde kon, haa fewndo ɗo, ko ɓe woni haɓirde ɗum ɗon on, ko population meɗen on. Ko non hiɓe jogii hiɓe yaltude e mission ji walloygol leyɗe go'o. E donc ɓe hiɓe Mali, hiɓe nokkeeli go'o, ɓe yehi ton e nokkeeli heewɗi ka meɗen. Kono hino heddi ɗum ɗo wonaa Lagine ɓe woni hiwoyde ton. Wonaa Guinéen ɓe yehi defandugol ton. Wonaa Guinéen, ko walloygol leyɗe go'o ɓe yehi. Ko walloygol leyɗe go'o. Donc ɓee ɗo kañum kadi no inirɗen ni, ɓayri ɓe ari, ɓe ɓornike doloke gooto mo kañum Sékou Touré ɓornino on, noddi indépendance, noddi indépendance, yiɗugol Lagine, yiɗangol Lagine. Ɓe noddi ɗum ɗon. Ɓayri no inirɗen non, ɓayri hari gooto kala ronki fii Alpha Condé on. Hari c'est normal gooto kala yo jaɓu tentini e yeeso, e peinture mo ɓe pentirno yeeso maɓɓe ngon. Peinture mo ɓe pentirno yeeso maɓɓe ngon, ko hombo e peinture ji ɗi? Ko peinture tawayɗo gooto kala e meɗen, ko on peinture ɗon faala yi'ude, yi'ande leydi meɗen ndin, ko on ɗon yelani leydi meɗen ndin. Ko wonde manna, ko yen fottu, ko yen jonnindir juuɗe, ko yo taw fow no fota e leydi ndin, ko yo taw fow no fota ka droit, ko yo taw hara fow hino fota ka devoir. Justice on ko yo wonu fii fow. Ko waɗete wo ko yo taw hara ko haldi fotti. Ko juuti wo ko juuti si leydi meɗen ndi yaara yeeso ko bee ɗum ɗon on. Ko ɗum ɗon ɓe ardino e muɗum. Ɓe inni ko justice on wonata boussole, lanɗo on wonata boussole, gouvernement on wonata boussole, jogiiɓe doole ɓen wonata boussole, ko justice on o wonata boussole, hara o wonana hay e gooto. Ko ɗum ɗon ɓe ardi e muɗum, ko ɗum ɗon ɓe noddi jamaa on e muɗum. Ɓe inni hannde kadi, ɓe wi'i en wonde manna seede muɗum on, kamɓe ɓe présentataako si wote ari, fii yo woni ko justice on goongi, ko justice on gollira. En fof ko ɗum woni ko yiɗuɗen, yiɗuɗen nanude, ko ɗum woni jamaa on fof. Si sattay haa leydi meɗen ndin ndi yaara yeeso, ko bee taw hara ko ɗum woni ko golla. Fodde ɗum ɗon golliraaka, kala goɗɗo goo ko ari o huuwi hara wonaa ɗum ɗon on, kala ko ari o ɗumanni hara wonaa ɗum ɗon, no annda koko ɓeydi leetinde leydi meɗen ndi, koko ɓeydata retardude. Ko satti yo, ko satti. Ɓayri ɓe wowli, ɓe pentiri geece maɓɓe ɗen, on pentir ɗon. Ɓe yeeɓani ɗum ɗon on, tawi gooto kala hino yiɗi ɗum ɗon, gooto kala, parce que mo kala no anndi ko ɗum ɗon, si sattay haa yaare yeeso, si woni duuɓi 100 ɓaawo hikka fodde gerdaali non, hara en yaarata yeeso. Ko ɗum waɗi si tawi gooto kala nunni. Ɗum ɗon holli kadi wonde manna opposant ɓe ɓen, wonaa ɓe contre leydi ndin, wonaa ɓe contre gouvernement on, wonaa ɓe contre ɓee ɗoo yo laamo maa ɓee ɗoo to laamo. Ko ɓe woni contre mum ko l'injustice on, anngal goonga kan, tooñugol ngol, ko ɗum ɗon ɓe darii contre muɗum. Ko ɗum waɗi arɗo fodi wonde manna goonga yewtete, goonga gollirte, ko ɗum ɗon ɗum anna haray on ɗon hino jaɓana. Ko ɗum waɗi si tawi fow yalti, y compris UFDG e chef maɓɓe on fow yalti, jaɓi, wi'i hii, yalti ka nder aduna, yeeti aduna on fow yo wallu, ɓayri ko ni woni ko, ko ɗum ɗo woni ko men ɗaɓɓi, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa, ko yo haalde fotte, ko yo ɗumanne. Alors, ɓayri goɗɗo o ari o fodi ɗum ɗon on, alaa ka ndaareede awa hari himo tewanoo e wonɓe lorrude ɓen. Alaa ka ndaareede ko e ngol leñol ɗo woni ko o jeyaa. Alaa ka ndaareede ko e o région ɗo o iwi. Alaa ka ndaareede ɗiɗo fof. Parce que kanko on o fodi wonde manna, alors o gollirta ɗum ɗon fof, o jokkata ɗum ɗon fof, o accata ɗum ɗon on fof, ɗumanno ko goonga kan jokkete. Ko ɗum waɗi fof iwtiri ɓaawo makko. Ko on pentiri ɗon, ɓe pentiri, fof kelli, fof ɗumanni. Donc, jooni noon, en fof meɗen e yii on pentir ɗon ɓayri kamɓe kadi e nder ɗi duuɓi, ɗi duuɓi 3 feƴƴuɗi ɗo ɗen, ɓe iri peɗa. Alors ɓe rewi e laawol gootol ko feƴƴunooɓe ɓe rewi e muuɗum kon. Ko ɗum woni soodugol woɓɓe goo, hulɓina woɓɓe goo, raɗoo woɓɓe goo, piya woɓɓe goo, soka woɓɓe goo, wara woɓɓe goo. Ɗiɗo fof ɗi waɗi, hiɗi jokki, hiɗi waɗude ka meɗen. Ko ɗum waɗi ɓe winndude sariyaaji, e ko sifa no ɓe woni gerdude ni, ko sifa o noone ɗo o waɗi si loi fii troisième mandat Alpha Condé on, ko ni woni ko gerdano o feƴƴi. Ko ni woni ko gerdano loi on winnda, o sansa Alpha Condé waawi waɗude troisième mandat. Ko o noone exactement, ko ɗum woni yeenugol Na 3 kilometer rechts aanhouden. E piigol salotooɓe ɓen, e raɗagol woɓɓe goo, e sokugol wi'unooɓe ɗum ɗon waɗataa ɓen. Ko ngol laawol ɗoo exactement woni ko tawata Alpha o rewuno haa o waɗi troisième mandat, ko innetee ɗum ɗon on feƴƴi no feƴƴiri nii. En fof en yi'ii. Donc, alors ɓee ɗoo kadi ɓe arii, wo hiɓe addande en sariya heso. Kono noon, en anndi ka ɓe respectaali d'abord sariya mo ɓe tawnoo on. Sariya leydi ndin ko ɓe tawnoo kon, ka ɓe ari ɗon, ɓe itti ɗum ɗon on. Haray janngo janngo si goɗɗo goo ari, hino waawi ittude on sariya ɗon. Ɗum ɗon ko goo ɗimmun ɗum, kamɓe tigi no ɓe waɗiri oo sariya ɗoo ni, no ɓe faalaa waɗirde oo sariya ɗoo ni, hara ko e hoore doole. No ɓe firtiri ni ko ɓe haaldidaa kon, ko ɓe woondi kon. Ɓayri en anndi woondoore ka maɓɓe ko kontaaka. Ɓe jogaaki konngol, mo alaa konngol, naa ko winndaa e hoore kaydi nafata on ɗon. Wonaa ko winndata, naa ko winndaa, ko ko ɓe yewtunoo fof, hari ko ko winndaa, ɓe ari ɓe woondi e hoore muuɗum. Ɓayri ɓe woondi e ɗum ɗon on, ɓe respectaali, on say hiɓe arnoo, ɓe wotanaaka. Alors, si tawii ɓe ñeeñinaama ɗoo haa ɓe wotanaama, si ɓe arii ɓe sansoyay kon ko ɓe wotanaa ɗon, kañum kadi ɓe waɗitoya ko ɓe faalaa kon. Ɓe waɗoya ko ɓe faalaa kon. Donc, ɗum ɗon aranun ɗum hiɗen haani faamude ɗum. Donc, ɗum waɗi si tawii haw, Rechts aanhouden. Ɗum ɗon ko aranun ɗum. Ɗimmun ɗum, hiɓe waɗi kadi no tawata no ɓuri sariyaaji ko ɓe winndi ton kon. Ko sariyaaji fahin koko wi'i ɓe wonde manna. Na 700 meter links aanhouden. Hiɗen waawi faamude wonde manna si goɗɗo o laamike, so iwii ka laamu, tawi o bonnaali, tawi o janfaaki, tawi o ñaamaali e jawdi jamaa on, tawi o waraali yimɓe ɓen, haray on hino haana jonneede ko o wuura, hara on ɗon on o ɗumannaaki, o tampaali, e ɓayri o yannganike leydi ndin, hiɗen waawi faamude si tawi hawri ko on sariya ɗon woni ko ɓe addunoo. Kono ɓe arata ka laamu, ɓe wara yimɓe, hiɓe, cela veut dire hiɓe jokki, hiɓe warde yimɓe, ɓe raɗoo yimɓe, ɓe waɗa piiji ɗin fof, ɓe inna, ɓe adda luwa wonde manna awa, si ɓe iwoyii ka laamu, wonaa yo ɓe lanndite fii kon ko ɓe bonni ɗon. Si ɓe ittoyaama ka laamu, wonaa yo ɓe lanndite ɗum ɗon, haray e ɗum ɗon wotee sariya. Wonde manna haray wonaa yo ɓe lanndite. Ko ɗoo yon anndu jama, ko wonɗon wotude ɗoo, hiɗon wotude ɗoo ɗen, si on wotii ɗum ɗoo hii, haray hiɗon wotude wonde manna kala mo ɓe nanngoyi ɓe wari e hoore tooñe, parce que ko ɗum ɗon, si tawii ko e hoore goonga ɓe alaaka e lannditeede. Goɗɗo ko lannditete, ko ɓe lannditete ko ka ɓe tooñi ɗon, ko ka ɓe bonni ɗon. Si tawii noon ɓe winndii wonde manna si ɓe tooñii, ɓe bonnii, wonaa yo ɓe lanndite. On wotanii ɗum ɗon hii, haray on wotii yo ɓiɓɓe mooɗon ɓen ware, yo siɓɓe mooɗon ɓen ware, yo jawle mooɗon ɗen jatte. Koko laaɓi poy non. Ɗum ɗon koko laaɓi poy, ko ɗum ɗon woni ko tawata ɓe yewtude. No innirɗen ni, si ɓe wi'iino wonde manna ila e députéɓe naɓi kala yanganiiɗo e gouvernement, si on tigi o yehi retraité, normalement jogiiɗo yahuɗo retraité wo hino haana yoɓaneede ko tawata o gollanii leydi ndin kon. Kono noon si tawii on tigi o tooñii e nder mum ton, so o kansii e nder muɗum ton, so o ñaamii jawdi leydi ndin e nder muɗum ton, haray on tigi no haani jonnutude ɗum ɗon on. Si tawii noon ɓe arii ɓe wi'i on haray awa, donc jooni ɓen ɗon hay si tawii ɓe waɗii ɗum ɗon ko yo ɓe accire noon, on innii ɗum ɗon hino hawri, haray ɗon ko wattangol yiili e muɗum, hara ko fota, hara ɗum ɗon on, on jaɓaali taweede e fee ɗum ɗon. Ko yahugol wota o ngol ɓuri anngal yahugol wotugol ngol. Parce que henanaa lan hino ka loi ton, pourcentage ko jelu. Ko jelu pour cent woni ko tawata hino haani wotude si wote ɗen wona valide. Hay si tawi ko 10% yehi wote ɗen, faamen moƴƴa ko moni yewtude kon. Hay si tawi ko 10% woni ko yehi wote ɗen, hara ko 10% e population meɗen windiɓe gasayɓe wotoyde ɓen, hara ko 10% e ɓen ɗon yehi ka wote, ɓe validay wonde manna hii wotama. Faamen ɗum ɗon on. Hara ko 10% yehi. Parce que ko si tawi hino inna e nder sariya on ton, wonde manna, alors, si tawi heɓaki 60% yahuɓe vote, haray wote ɗen anilete, haray fuɗɗitete, inne alors jama on wota yahu wotoya. Kono no innirɗen ni, hay si tawi ko 10% yehi wotoyi, ɓe ƴettoyay ɗum ɗon comme validité, wonde manna jama on wi'i, oui. Ko ɗum waɗi ɗo on, ko wonɗen, ko jogiɗen enen, ko tawata hiɗen e fam meɗen ngon ko yewte yimɓe ɓen. Ko yo fof daro, fii ɗum ɗon on wota feƴƴu. Wona mone o gouvernement ɗo, wona mone kaarijo. Koko kaarijo windi kon woni sel moƴƴana leydi ndi. Koko tawata ɓe windi, ɓe yeɓande jama on kon, ko ɗum ɗon woni moƴƴana leydi ndin. Ko ɗum waɗi ɗon on haray ko angal jaɓugol ɗum ɗon ngol woni ko tawata hino moƴƴani en. Angal jaɓugol ɗum ɗon ngol woni ko tawata hino moƴƴani en. Wattane yiili e fee muɗum hara ko fota wona seeɗa. E ko ɗum waɗi si tawi ɗen noddi jama on e wi'ugol non e ɗe wote ɗo ɗe, e o référendum ɗo, e sengo meɗen ngon ko wi'uɗen ko non en wakkilaaki o constitution mo ɓe addi ɗo o, e none no ɓe addiri mo non. En wakkilaaki on constitution ɗo. Ɗen anndi noon hiɓe jokki fahin ƴettugol jawle ko leydi ndin gollirteno kon, yeena yimɓe, no inirɗen ni, raɗo woɓɓe, waɗa piiji ɗin fof. Ɗum ɗon fof hino holli wonde manna ko ɓe woni e waɗde mum, ko ɓe jokki ko woni moƴƴa. Si tawi na noon haton gina e ɗin ɗon piiji ɗi ɓe woni e waɗde ɗin, kon ko ɓe woni waɗde ɗon fof. Haray no haton gina. Kono ɓayri, toute façon, no inirɗen ni, ko ɓe woni e muɗum kon, ko on, ko jamfa ɗon, ko an lorra ɗon, haray ko ɗo waɗi si tawi ɓe gollude ɗin ɗon piiji. Donc, alors, fahin yiltito ɗen wonde manna, e ɓayri ɓe faalaka tun yo, bimana hiɓe lundade ko ɓe yewti kon. Ɓe jonnaka officiel e juuɗe population on yo ɓe laamo. Si ɓe jonnoyama kadi fahin, bimana si ɓe wotanoyama, ɗum waɗoyta ha ɓe wowla gonga wattane yiili e fee nden toɓɓere ɗon. Nodduɗen jama on ko hoore ko laaɓi puy, wonde manna no yahuɗo wo ko no woni ko o nodda. Yo anndu ɗo wotugol ɗum ɗo ko jeyegol hoore haray woni at-ta'awun alal ismi wal udwan. Haray woni wallindirgol e hoore jaggutugol e hoore bakkatu. Allahu lan ɗon non hino daalani en, "La ta'awanu alal ismi wal udwan." Wota on wallindir e hoore tooñe, e hoore jaggutugol. Alaa non ɓurɗo waawude jaggutude hara alaa no ittire. On wotanaaɗo jonna doole yo laamo leydi ndi, yo laamo yimɓe ɓe. Yo on tigi laamo, si on tigi o jonnaama ɗen doole ɗon, haray on ɗon on himo jonna no innirɗen ni tampingol yimɓe ɓen, ko wattangol yiili, hara en tewaaka e walluɓe ɓe ɗum ɗon on waɗi. Ko wattangol yiili, hara en tewaaka e walluɓe ɓe yo ɗum ɗon on waɗu. Wattanen yiili, hara en tewaaka e walluɓe ɓe yo ɗum ɗon on waɗu. Wota gooto e meɗen tewe e ta'awun alal ismi wal udwan. Wallondirgol e hoore jaggutugol, e hoore tooñe, hoore bakkon ɗingol, wota on tigi o jaɓu teweede e ɗum ɗon on. Haray ɗum ɗon ko wattangol yiili e fee muɗum, hara ko fota wona seeɗa. Ɗo ko responsabilité morale e responsabilité religieuse e responsabilité neɗɗankeyaagal woni ko tawata hiɗe yewtude e fee muɗum. E yii kala ko tawata ɓe fodi kon, hay huunde e muɗum ko tawata ɓe respecti, ɓe golliri ala. No inirɗen ni, peinture mo ɓe peintirno on, couleur ko ɓe waɗno kon e wi laaɓi, ɓe holli en yeeso maɓɓe ngon tigi tigi wo ngon fewndo ɗo o. Donc, haray ngon yeeso ngo ɓe holli en ɗon ko ɓeydowo kaanoyde e ko woni arde kon. Madama ɓe jonnama, honɗum ɓe ɓeydoyama jonnede doole. Alors, ɗo on gooto kala ko responsable hoore mum ko wattangol yiili e fee muɗum, hara ko fota wona seeɗa. Wattane yiili fota hara wona seeɗa. Wattane yiili fota, hara wonaa seeɗa no ɓe ardini, kala ko ɓe yewti kon ɓe golliraali. E donc ɗum ɗon on o wattani riili, inchallahu. E haray e ɗum ɗon eɗen joginoo ko ɓeyden ɓangintinande e yimɓe ɓen. Hino woodi poyenje buy ɗi ɓe yewti ka sariyaaji maɓɓe ɗon. Haray e ɗin ɗon on neɗɗanke o haana ñinnude ɗin ɗon ka leydi makko. Donc e ɗum ɗon faamen ɗum ɗon on. Haray no en aroyay e jonde meɗen goo kadi si Allahu Lanɗo jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.